fuɗɗorima inde geno jurmotoɗo jurmittoɗo en juule annabi min tedduɗo cuɓaɗo nelaɗo e men jettinɗo nelal mum haydara mankani en duwanima jinnaɓe men sababu mabɓe woni en woodede o duniya weltari ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique dendagal ɓiɓɓe fulɓe to goni kala jambal ɗon rendoji fulɓe buuɗal yurmede so feeri feeñi windere moni kala ɗuwo e barke jomgal buuɗal yurmede eɗen goni amde 12 colte hitande ujunnaje 2017 ɓatake men buuɗal yurmede yowiti koye gandal no gowden wadde e kala ñande amde o ñalawma hande ɓatake buuɗal yurmede ene yilloyo leydi Gabon lamorgo Gabon to wiyete Libreville eɗen tawya toon ceerno men ceerno Ahmadou Seydou Dia gorko mo Jama Alwali ene tawe Sara Podor taw kadi woɗɗani wuro wiyetego Guédé village ceerno Ahmadou Seydou Dia min calminima min jurimama min mbima jaam waale maɗa calmina bandiraɓe ɓe ngan sanga natanen yewtere men ko fate gandal buuɗal yurmede bisimilla maɗa Seydou Dia. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ɓiɓɓe fulɓe dental fulɓe dendagal rendo fulɓe ɗa wawi wonde no buuɗal yurmede yo Allahu tabara wa taala waɗan hen moƴƴere kala ɓuɗɗe ɓamtare fulɓe ɗa wawi wonde an Sar Abdoullahi Sar assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Yo Allah waɗan hen moƴƴere a jarama Seydi Sar mi salmini dendagal ɓi pullo ɗo wawi wonde yo Allah waɗan hen moƴƴere. Wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ceerno Ahmadou Seydou Dia min mbiya allahumma amin ya rabbal alamina. ceerno Ahmadou Seydou Dia gonɗen koye yewtere meɗen wiyetende buuɗal yurmede eɗen natani ɓatake gandal eɗen gandi fulɓe e gila dawa dawi walla tan mbiyen gila diine l'islam yille fulɓe e fulɓe ko janggoɓe Qur'anil Karim eɗen jiiɗi andude jangguin hanki e jangguin hande holko serdi ɗum ceerno Ahmadou Seydou Dia professeur jangguinowo arab e nder leydi Gabon bisimilla maɗa. Seydi Sar a namnimo ɗo namnal manggal ngal jiɗmi namnede enen Fuutankoɓe fulɓe walla kala biyowo mbimiɗo wawi wonde diine en gona ɓe hoɓɓe nder diine en tubniraka jaasi jihaadi waɗaka e dow men tubden ko pinal men tan yetti ɗon naɗen islam sen ƴeewi jangde adande wonnode e nder nokkuji meɗen ɗi sen ƴeewi wono taani meɗen Ousmane Da Fodé dem to Jama Alwali kanko Ousmane Da Fodé dem Jama Alwali hen aɓe mbiyamo jogui fami ha ndulumaji dembe kanko ko taani ko jeeni ɓiijo battowo jeenayo ko ummino to diwan meɗen o yeehi toon Nigéria waɗoyde jihaade e jangguide duɗo Qur'ana ɗum waɗi dekenen booya islam ɗum waɗi Jama Alwali ɗo ene waɗino ɗon maktaba goto ko 1620 defte tan wonno ɗon jangguirteɗe inchallahu ma en jokku hen hono duɗe Fuutankoɓe ɓooyi janggude Qur'ana sen ƴeewi 1849
nde Cheikh Oumar are diwano duɗal fof idi sosde ko ɓokki jawe on duɗal jangirgal qur'ana université taw ko jangirɗo qur'ana o addi sehil makko ne wiye Mahamadou Lamine Ba jeeya Fouta Dialo on ardinno ɗon ina wayno ko wannomo kanko Cheikh Oumar didde ngal ɗon duɗal taw ko tuubi koɓe ngari selwi uddiɗ ɗon duɗal français 1846 ɗum ɗon ndeken ɓoyde ndeke e janngude hono ɗeɗo duɗe janngin meɗen adan ko janngin celluɗo haa ɗo jaaraten ɗo duɗal ɓukki jawe mbiɗen ina wayno ko yaltuɓe ngal duɗal ngal janngi temedere quelque hitande hono Cheikh Amadou Banaji on koye maggal yalti jibini ceerno Abdourahmane Banaji en ceerno Ndiaye Ba ceerno Ndiaye Oumar Ba to baba ɓe koye maggal jalti Aman Jabel to hayre law ɓe koye maggal jalti ceerno Samba Oumani koye maggal ɓe jalti e to hayre law ɓeɗo fof koye duɗal ngal ɗon jalti ndege noon Abdoullahi Sarr en ɓooyi uddidde hono janngin e duɗe qur'ana duɗal jaaɓi ha tirdi ngal Cheikh Oumar adi wadde koto wiyete ɓokki jawe e duɗal ɗimmal ngal eɗen jiiɗi andude ɗum Seydi Dia. duɗal ɗimmingal ngal waɗi ko gijolon ngal ko Amadou Mouhtar an sosi ɗum nde ngal sosa ngal ne koye jangge maggal Alaji Malick Sy ko ɗon jangi ceerno Amme Baba Talla ɗon jangi Alpha Ibrahima Sall Donnayi ɗon jangi Amadou Deme Sokone koye maggal jangi e duɗal gongal to cilon on kañum ko ceerno Amme Baba jibinaɗo 1871 kawruɗo e Ladialla 1933 on ne jangini neɗɗo wawa wiide ne waɗa commentaire e jannguɓe makko ɓe ceerno Amane Nene Alhaji Mado Bohar Alhaji Mado Saydou e ko wayno jangge makko ɓuuri temedde ɗiɗi ceerno fof Allah waɗen ɗum fatu Alhaji Mado Saydou en est ce que Seydi Dia ene heddi duɗal nayɓal caggal nde kalɗa ɗeɗo hen duuɗe tati mantiniɗe ɗe ganduɗa yalti hen waliyaɓe Allah labɓe labtuɓe duɗal nayɓiwal ngal ko bogge wanno Amadou Mouhtar Sakeji on eɗen gandi ko segu ummino no wayno jikna mum jaaduno koye Cheikh Oumar Diadi caggal mum ummiɗo no fayi Mauritanie o janggoy o waɗi ɓogge o sosi ɗon e wona e ɓogge no jeeya ko Sinthiou Dangue kankone duɗal makko mawni no feewi o jangguini ko heewi hay safal ɓe gaari jangge makko ceerno Seydou Nour Tall en Alhaji Mouhamadou Zeyni en ceerno Hamidou Sy Diatar en ɓe fof koye maggal jangge maggal Cheikh Moussa Camara fi Ganguel ɗo ɗon jangge maggal ɓeɗo ganduɗa ko mawɓe adiɓe e nder duɗal he hono ceerno Moussa Camara o ɓe mbi o yi aduna ko a 1863 o hawre Ladial a 1945 on sabay Fuutankoɓe on waktu heɓde gandal o windi defte Allah tan andi adado no feewi defte kewɗo o windi deftere wotere wiye Zuhurul Basatin walla ne wiyata Haqqul Mubin ene wayno gandal adan ko ni mawɓe meɗen ɓe ko jangguɓe koɓe wittuɓe joni Abdoulaye Sarr ɗum woni ko gandunomi e heblo jangde adande inchallahu ma en peewe heblo hono saniya ceerno Ahmadou Saydou Dia ɗo hen laaɓi labdi tuma nde kalɗa duɗal gadingal e duɗal ɗimmal ha yetti duɗal tataɓal a haali waliyaɓe Allah labɓe labtuɓe taw kadi ko huɓɓunoɓe pooye ha ganduɗa yimɓe kala janggi hen Qur'anil Karim ha tentiɗo mbiɗa diino en gona hen hoɓɓe en tumnaka artan pinal men rokki en nadde hen ceerno Ahmadou Saydou Dia en ji hanki ɓen jangguinannoɓe
ene binda defte tene kadi ne kebla on jangowo e holko saabi oɗo saaha mo gonɗen hebloji ngala e duuɗe he woodi tan komi jangi mi gayni tene kadi taw jangde nde mi wawa gollade hen holi yendema hen ceerno Abdoulaye Sarr min de yiyanda men mbeɗa andi minen fof koye nden jangde min jangi mbeɗa andi kadi heñare ne jeeya hen kadi wasde heblede hebloji moƴƴi ne jeeya hen nden jomum mo janggar ko foof haqqille mum ne deeƴi haqqille mum ne deeƴi jangga kala ko yiiɗi janggude nde ceerno goppiti ɗum ko ma wawa gandal hande noon wona noon aɗa janga aɗa yiiɗi portable moƴƴo aɗa janga aɗa yiiɗi oto moƴƴo ko hande komi pamarata Abdoulaye Sarr ko jangde heñare yo Allahu tabaraka wa taala waɗane sutoro kono koɓe janganno ko ɗum tan jangate ha joni ceerdi ɗum tan ɓen gona heñinoɓe jamanu joni o ne heñi no feewi Seydi Sarr yo Allah waɗane a jarama Seydi Dia oɗo saaha mo gonɗen yimɓeɓe ne keñori gandal jomum heño jangga qur'ana fawa hen sariya e rutto acca kala ɗanno taw kadi ɗannanaki ko fate banggue gandal gorko mo Jama Alwali Seydi Dia a jangi qur'anil karim e nder reedu Fouta a haljiti a yeehi leyɗele arabeɓe oɗo saaha mo gonɗen ka professeur janguinowo e nder leydi Gabo e taw kadi yoɓatma ko laamu leydi Gabo ɗo waɗi gartam holi yiyandema hande o e yogay sukaɓe janggoɓe qur'ana gayna tan pawa hen sariya gayna mbiya woni anduɓe taw kadi mbawata gollade hen e holi yiyandema ɗon mbete ɓe poti ko ɗaɓɓoyde gandal walla ala ɓe poti hankkadi ni kamɓene ko ɗaɓɓoyde dañal Seydi Dia bisimilla maɗa wallahi Abdoulaye Sarr a jarama e ko kalɗa ko aɗa andi bakkar fof ɓurɗo mawnude ko wiide mi ɓaari saabu jangde gasata nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam wi ɗaɓɓe gandal gila ɗo gonɗon tigguji ha e nannede kabri muɗum so jomum noon wima ɓaari andu wonko famani minen ndemen ɓaari kayɗe min parnorto koye yimɓe joguiɓe gandal jangguɓe gila e discours aji min mbanno ha hande won jangtoroɓe ɗumen kono ndemen naate alamul arabi o min tawi ndeke min puɗɗaki ni kadi yimɓe hewɓe kadi ne jogui suuru bin naqsi e wiide tan somi jangi qur'ana walla hande mi jangi ɗemgal arab mi naftorta kala ɗum wona gonga sa jangi a wawi a heeɓi kayitaji ma a heeɓi seedantagal ma ɗo jaaɗa fo a jangat janguinta te a liggoto e sa ƴeewi mawɓe meɗen hewɓe jeehi leyɗele arabe toon mbaɗe wittoji mumen ndeke yo Allahu tabaraka wa taala waɗanen sutoro min mbeɗe saaɗi bani adam almudo fotani amde almudo foti ko tinnade daro woɗɗo nokku kala tedduɗo gamnowoma toppito kala kine yaren almudagal ma yeeso wasa heñare saabu nelaɗo sallllahu alih w sallam haali ɗum ko heewi yo Allahu tabaraka wa taala waɗane moƴƴere hewɓe cikkata mataw ko sa jangue qur'an o tan ko Allah jogui moƴƴere muɗum jogui yaajede muɗum gandal ko janggo tan hay sinno ko sippiroma ñalawma muɗum aroy yo Allahu tabaraka wa taala waɗane sutoro Abdoulaye Sarr no mbiɗani ko noon nemin jeehe leyɗele arabe ɓe gonga ni won macciruji amin gandi min ngala hen caɗele ko wayno ɗogay nahu ɗum kala ɗon jaabiɗa wiide hande ka Sénégal najo kono won façon ngaji ɗi a anda a meeɗaɗi yiide e deftere alay sago jangga yo Allah waɗanen sutoro wobi jahi nabi sallallah a jarama gorko mo Jama Alwali ɗo hen laaɓi labti ceera Seydi Dia
ha tenti ɗo mbiɗa bakkat fuɗɗi koye wiidemi ɓaari tan jomum haala ɗon jooɗo e yeeta tawne fonno jokkude gandal te eɗen jii oɗo saaha laamuji ɗi ne naate men eɗen naate laamuji ɗi sukaɓe almuɓe hewɓe ene jogui ko wayno passeport diplomatique taw kadi ganduɗa so tawi jeeheɗen leyɗele e mbawa humtude haajuji men yoga e ɗemɗe taw jomum ne rondi qur'an o ɗon eɗen gandi ko caɗele mankude heblo saabu so tawi en duttima hanki waliyaɓe ɓe limtuɗa ɗo ɓe yoga hen e mbaɗi wittoji men ha tenti Cheikh Oumarul Fouti Tall yeehi ha to leyɗele arabeɓe waɗi yoga e wittoji saabu eɗen gandi arabeɓe ne kewi doctoreɓe kono en jiyani enen almuɓe ɓe tan jomum yeehi toon witti taw yalte koye duuɗe men ha woni docteur mawɗo cafrowo so wona tan jaruɗo woni e yoga e gueɗe ɗo joni an holi yiyandema hen duuɗe men ɗe gonɗe e nder nokkuji men ɗo janggaten basiñeje duttoɗen taren limten kijjena so tawi koni jaruɗen mbete e nder haqqilantagal ma ceerno Dia ɗo en jogorani yarude caggal saabu eɗen teski oɗo saaha mo gonɗen e kala nde kawguel waɗa e nder leyɗele men sen ndenaki ko leƴƴi keddiɗi walla jangguɓe e duuɗe biyaɗe daara tawne nawdi hen ɗemgal arabere nde ko ɓen keewi gañade holi yiyandema ɗo henna mbete so tawi yarindani henna to banggue duuɗe men nde tan gonɗe e fuutaji men ɗi mbete en jogorani daɗede janggo holi yiyandema hen Seydi Dia Seydi Sar wallahi a namnima ko jinni namnede yo allahu tabaraka wa taala waɗane moƴƴere ko adi pop almuɓɓe hande fonnoɓe janggoyde cukalon toksona ɗiɗum fotɓe janggude ɗan noon jiiɗi yo kaalisaji jomuɗo foti janggude ɗo ɗum waɗi mi wiide ɗum jangde koye ɗum ɗon bonnata bani adama rokke passeport uji diplomate no yaaha o wonta kadi janggude e to banggue mbiɗa waylo joni garɗo e alay saago yimɓeɓe mbaylo jaada e zamanu saabu magama wima dur ma daari kayfa ma daara o yina aduna yildi fo yiiloro noon en tawi jangde men adan wonno joomumen ala ko ɗaɓɓira keñaji joomumen nangu aɗa wawi ɗon wonde duuɓi capantateɗe janggo qur'ana walla ɗum hande ala joni inchallahu joni waɗi hebloji sukaɓe tokoso ɓe jangguine taw koye tawi dumunna dabbo ndena qur'an jangga kala ɗemgal jangga ɗemɗe mumen minen nde min jeehi leyɗele arabeɓe to amen kawar toon e jolfuɓe jalti koye duɗal denirgal qur'ana ne wiyat daaru kokki e soɓe jangi qur'ana a jalat kono noon koɓe renɓe kak sabal ɓe tawi tan ko ɗemɗe ɗe ñawi kono noon koɓe renɓe ay ɓen hande hano mumen ande wonde yimɓe mawɓe ala tindini tawran kanko ni jaruɗen wiɗeɗen keddo e ko joguinɗen adan ko ganda en ɓooyata ƴettude ndam en ɓooyata en ƴettata ndam ko ɗum waɗi hande sa ƴeewi juɗe meɗen joguiɗe ande hebloje sukaɓe ɓe kala ɗo kawguel waɗe aduna ina wayno ko sukaɓe meɗen ƴettata premier saabu keblako heblo moƴƴo jomum jangga français wadde hen arabe wadde hen qur'ana ɗum mbeɗa sikki toɓɓe ɗiɗi tan woni hen sen mbi en mbaylorta kono aduna o waylori ni e min de mi yiyani hen gañade mbeɗa andi tan awas wonata koye cangol gonede cangol gongol ɗum noon Seydi Sar yo Allah waɗane moƴƴo ko siftinde on eɗen goni yewtere meɗen buuɗal yurmede e koɗo men hannde ko ceerno Amadou Saydou Dia taw kadi ko professeur arabe taweteɗo hannde leydi Gabo e taw kadi koye wuuro wiyetego Libreville ɗum noon musidɓe tedduɓe woto goɗɗe min gooɓa kaafe Gulɗe Diaw min garta e moon joni joni so gueno haaji siftinde on nduɗo hen hoddu hoɗore ɗo henen ɗo
ko ceerno Sada Ba gorko mo Kanel ɗum noon ceerno Sada Ba gorko mo Kanel golle ma jooɗi peewi musidɓe teddu min garta e moon joni hettiyankoɓe ayawo weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique e buuɗal yurmede so feeri feeñe windere yaada e ɓattake gandal siftinde on koɗo meɗen hande ko ceerno Ahmadou Saydou Dia gorko mo Jama Alwali eɗen goni dawal men ɗimmal ɗo hen ɗo Sada Ba gorko mo Kanel dusirten ɗiɗo hen gaaci belɗi ceerno Ahmadou Saydou Dia namdal men gongal dutorɗen koye waliyo Allah e biteɗo Cheikh Moussa Camara jeenoɗo to Ganguel e jiinoɗo aduna hitande 1983 e taw kadi ko windiyanke mawɗo no fewi ko fate banggue defte windi deftere witende Zuhrul Basatin e windi deftere wonde witende Haqqul Mubin ko wona ɗum ko kadi wallifima defte kewɗe yoga e ɗemɗe ha ganduɗa oɗo saaha mo gonɗen ko wayno duɗal jaaɓi ha tirtingal leydi Sénégal kame yoga e leyɗele Afrique ha fayanma leyɗele woɗeɓe ene bitta e gande makko ha o saaha mo gonɗen eɗen teski ceerno Cheikh Moussa Camara mo Ganguel tonggui jettoɗe tonggui leɗɗe wallifi waɗe defte waɗi paaɓi mofti saabu ha hande fawru defte nanɗon ɗo Ganguel e kono en meeɗa teskade e duuɗe men ɗe defte makko ɗe e defte mabɓe kamɓe waliyaɓe ne jangge hen te eɗen jiiya e kala saaha woɗeɓe ne guiwa leyɗele mumen ene gara e nder leydi Sénégal ene jaaha ha to bibliothèque mo Sénégal Dakar e gam yurnade gande makko ɗe ɓulno hen beele kañumen mbawa dañde wittoji ko fate banggue leɗɗe holko saabi enen waliyaɓe men ɓe defte ɗe ɓe bindi ɗe ko defte aduniyankoje e lakiriyankoje holko saabi ɗe jangguetake e duuɗe men ɗe ceerno Dia bisimilla maɗa seydi Sar aɗa andi ɓalejo ko Allah holluma ko ne yawi ko woni ko jogui ko kono ono anduɓe meɗen ɓe ko bindi ko kalɗa ko gandal manggal winduɓe hono ɗeɗo defte te jangguiran ko ɗo e meɗen ɗo ceerno heddi noon neɗɗo ɓalejo ko noon Allah waɗi ɗum yo Allah waɗen suturo ɗeɗo defte e haalluji Cheikh Oumar en haalluji Serigne Touba en ɗum foti ko janggede e janggirde mawɗe ɗe saabu Cheikh Oumar al Fouti wi wa man arada salah amali wa istiqamati ma Allah azza wa jalla fala yatakallam illa fi daruriyati ƴeew gonga baɗo o wi si neɗɗo ne yiiɗi gueɗe muɗum peewa affaire ma feewa jaara yeeso o wi hata heewa haala hata haal sana taw koko waɗɗi ya haal ko noonne kadi kala ko waɗɗi ya wat ko joguiɗen ko gandal to banggue suufiyankoɓe sen ƴeewi Serigne Touba kañumne ko haali ko gando o wi in kasilta an umuril wirdi fala tarum in kara haalil hibdu o Cheikh Amadou Bamba wi kala nde sa aami ga wirdi ha tawi aɗa yeddira ɗum kam gañgu o wi sa are tufde a ronki jolde tufde keɓa ndiyam jara o wi haɗa lattin koyɗe ma mbiya hay goto aɗa jolta ɗum ko Serigne Touba haali ɗum ɗon yo Allahu tabaraka wa taala waɗane suturo hono Cheikh Moussa oɗo min defte makko mbeɗa hippo hen seeɗa mbeɗa ƴeewa ko neɗɗo baɗɗo fayida gandal mum no laaɓi ceer mbeɗa andi ko suufiyanke laaɓɗo ceer e laawol qadiriyanke e ceerno makko no wiya Cheikh Sadou Bou mande gatuta atarasata eywa kanko geɗe kewɗe omo yaade jamanu ha Allah ittimbo e aduna 1945 o wuure e aduna e gandal ko liggi kono way hewde foof ko capanɗe 62 hitande yo Allahu tabaraka wa taala waɗane suturo seydi Sar somi faami ko mbiɗa ko mbeɗe jikki tan ko hono ɗum ɗo potimi hen jabade nde woɗɓe garana ƴetta ko meɗen ko ko enen poti adade
ɓeeɗo ganda ko ɓeeɗo bindu ko foti jangede koye meɗen kono a yiyata hay seereɓe meɗen ɓe gaddoyta ko defte tunisnaɓe gaddoyta ko defte goɗɗe gonay jangguidde gacca seeranɓe meɗen ko bindi ko te ko bindi ko no wayi moƴƴude sañade min mbeɗe yaade e haala ma ka duttuɗen janggen cosanuji meɗen ko windu mawɓe men ko bindi ko e ko hen tawaten moƴƴere hen jawaten yiide koye men yo Allah waɗanen moƴƴere seydi Sa a jarama ceerno Ahmadou Saydou Dia bandiraɓe sehilaɓe ko siftinde on eɗen gone yewtere meɗen buuɗal yurmede hande noon buuɗal yurmede yilli koye nder leydi Gabon to wiyete Libreville koɗo men ko ceerno Ahmadou Saydou Dia taw kadi ko professeur jangguɗo e lappotpolol Dande Maayo rutti hebbitoyi gandal muɗum toon to leyɗele arabeɓe oɗo saaha noon jangguinta ko nder leydi Gabon taw kadi ko laamu leydi Gabon tigui jogui ko jangguinta ko ɗum noon gorko mo Jama Alwali no mbiɗa ni ko noon tigui ko joguiɗen ko luure ngala hen ko Cheikh Oumar Fouti Tall windi ko kala luural yiyaka hen ko Ahmadou Bamba windi ko luural yiyaka hen ko ceerno Cheikh Moussa Camara windi ko luural ala hen woɗɓe ko bindi ko luure ngala hen kono defte ɗe arabeɓe neldi en nde woni hen ko qawlani tawilani woni hen ko luure khilafu woni hen tan ko khilafuji ɓooli luure ɓoole ɗum waɗi oɗo ara ñaawa oɗo henna fannu goɗɗo ara ñaawa oga fannu tugganma tan deftere ɗimmire nder saria sen giwi lahadari ha fayenma ɗo woni mo dawwan eɗen gandi ko luure ɓoole goni hen kono ha hande koye majje tan gonɗen kono en donki gollade hen saabu ko janggaten ko wona ɗum woni ko ñawirten oɗo saaha mo gonɗen holi yiyande maɗa ceerno Dia duuɗe men gonɗe e men ɗe holno mbawaten gardinirde duuɗe ɗe ha sukaɓeɓe mbawa marde gandal wawa yaltude witto beele ɓe mbasa daɗede saabu so tawi yarindani hen eɗen coyni ken daɗeteɓe hol yiyande ma tan e duuɗe ɗe mbete sernaɓe a meeɗi yiɗɗo ɓe ndenti ɓe jooɗi kamɓe kala ɓe jewtidi ɓe juriti caɗele duuɗe ɗe walla ala ɗum a yiyani ɗum Seydi Dia bisimilla maɗa Seydi Sar ko kalɗa koko noon awlani tawiɗani ina wayno to banggue saria fof ko jeddi woni hen ha tan fembude waare 19 haji saria to banggue meɗen seere men joni ɓe puɗɗima joni rendude ɓe mbiya rabiɗatul ulama ul Fouta ina wayno ma aroy hankkadi pine ɗe koko puɗɗi sansude ina wayno ceerno Madana inchallahu ko neɗɗo jinniɗo e alamul arabi no tani ko Cheikh Oumar yiɗori ni ko noon o yiɗori kadi ko gando kadi ko neɗɗo moƴƴo maɓe darno ɗum maɓe darano ɗum ina wayno mawɓe adiɓɓe ɓen kañumen joguino haara e tubakoɓe ko ɗum waɗi ɓe jiiɗani neɗɗo ni ɓatto ni ɗemgal France kono wayno ɓeeɗo joni kañumen ina paami ɗum inchallahu ko ɗum wone seggede ne ƴeewa Fuutankoɓe fof so mbaɗi haɓɓere janggaten defte meɗen ɗe sariɓe janggaten ɗe ɗen hande janggetake nder alamul arabi jangataɗe defte tan sari tan gaare jangi ala a jangat arabere ma gayna gara ɗaariɗa ƴeewa ko tagui ɗum kala leydi ne waɗi ɗum ɗo ko siggi ko yaade jamanu muɗum yaadini hen ɓe mbima ala hawalu sahsia ko yaadi hen heddi noon enen noon addani men tampere ko defte janggaɗe ɓooyɗe ɗen tan goɗɗiɗe meɗen ɗo kono en ngala goɗɗum kadi eɗen jeewi kadi ko mawɓe meɗen bindi joƴƴini ko sen duttaki ndenden anduɓe mawɓe Fuutankoɓe ɓe pina honoraɓe so ulumawol Fouta no mbimi ni ɓe mbaɗa taw ko programme taw ko jangde taw tampinta yimɓe taw sukaɓeɓe kadi jawen yiide koye mumen kamɓe fof ɓe gandi Madana yi foof yi woni Égypte yi partout defte tan saria tan ne jangguireni ala ɗum noon sen duttaki natane jangde hesere nde mbaylen mbaɗenen koye meɗen programme ñawoje ɗe pewden kala ɗo woni luural itte joñe fewde ha feewa hande kala ko itti sari o fof so joñama duppama ha laaɓenen Fuutankoɓe ala ko en donkani no fewde ɗum min woni biɗoma noon
to bange qur'ana ko noon to bange sari ko noon to bange fof adab ko noon to bange manɗib ko noon to bange fof kala façon gandal hande ken meilleur to ngal bangal Abdoulaye Sarr yo Allah waɗane suturu yo allahu tabaraka wa taala waɗane moƴƴere wobi jahi nabi sallllahu alayhi wa sallam alay sago duttuɗen e hunde nde a jarama seydi a jarama Seydi Dia golle ma jooɗi peewi gorko mo Jama Alwali siftinde on Jama Alwali ko 15 kilométre hakkude muɗum e wuuro wiyetengo Podor taw kadi woɗɗani e wuuro wiyetengo Guédé village a haali ɗo hen nane ceerno Ousmane Déme eɗen gandi ko gando taw kadi ko ceerɗo gandal mum fayma ha toon to leydi Nigéria woni to wiyete Sokoto a haali ɗo hen nane taw kadi koye hitande 1990 maktaba goto gonnoɗo ɗon ɗo Jama Alwali ko wiyete hande bibliothèque sen kaali pular mbiyen fawru moftirdu gandal mbetandu heddi ha joni walla ndu gasi ha laaɓi Seydi Dia bisimilla maɗa Abdoulaye Sarr yo Allah waɗane suturo oɓe jaahi nabi sallllahu alayhi wa sallam ɗo fawru ɗo adima Cheikh Oumar en ma won duuɓi temeɗɗe ko ɗon wonno waɗi battidiɗo ɗon wonto wiyata ko Alwali Amadou Diallo ene wayno kanko e Cheikh Oumar koɓe ceerno Mountaga Tall ene winde deftere mum nde wi ko ɓi bandum debbo Cheikh Oumar ene wayno kanko jangguini anduɓe hewɓe diwan o gueɗoɗon abbaroɓe jaket hay tani amen o ko kawmum ceerno Amadou Boyinnaji addu ɗum ga e diwan o Jama Alwali arnode janggude ene wayno jangguini hewɓe e diwanuji ɗi Alpha Ibrahima Sall o mbimi dal Boyinnaji to on jangui ɗon ko almudo makko mawɗo ceerno Ndiaye Baro niwa dibo en foof ene wayno ko tanum no pamarta kanko maktabo nde no woni ɗon on adi ɓen ko juuti ma won temed tati kitaɓe walla temed ɗiɗi tande nde Cheikh Oumar Al Fouti ari nde wonnomo heewi almuɓe diwanuji ɗi fof kanko jangguin Cheikh Oumar wonnoɓe ɓattodiri no fewi ko asko woto wi ko ma o yaada e makko o hetta e ñawoje walla o hetta e jangguinde kanko Alwali Amadou Diallo noon o jaɓani ɗum ene waɗi affaire pelɓodiral nden kam majjani pelɓodiral mawɓe kalaren kaalen ko heewi ko nden maktabo duppa ɓuuri e kaɓine feewi yo allahu tabaraka wa taala waɗane suturo ko ni hunde wayi yo Allah suuren a jarama ceerno Ahmadou Seydou Dia golle ma jooɗi peewi ha tendi ɗo ɗo kalɗa Jama Alwali yewtere men ari e naywude haade min sertude noon amin jiiɗi tan kalnamin ɗo hen seeɗa tan e duɗe ɗe Cheikh Oumarul Foutiyou Tall huɓɓuno e nder reedu Fouta caggal mum noon min garta e maɗa konngol mbaynigo sokkeno haaji Seydi Dia bisimilla maɗa on Cheikh Oumar Al Foutiyou nde o arte nder Fouta ene wayno on waktu ko almameɓe babiraɓe makko gone nder Fouta nde wari ɗum waɗi kadi kanko no mbo yiɗi dañde yimɓe pour mballa mbo e jihadi mbo yiɗi wadde o waɗi nde waɗi o joñciɓe no feewi duɗal tan ngal mbiɗen ngal ɓokki jawe ko ɓeew addi wono to fulɓe Fouta to kono musidɗo makko ceerno Mamadou Lamine Ba to Fouta Dialo 1849 e yamiroɗo on Cheikh Oumar mbiɗen ngal duɗal jangguini haɗo jaraten duɗal ngal jangguini ko heewi ngal yaltini ko heewi yo allahu tabaraka wa taala waɗane suturo haman jaɓiɗen hayre lawen koye maggal jalti ceerno Amadou Banaji en koye maggal jalti ko jangge maggal ngal jangguini ɓuuri temedere hitande rewde yo Allah waɗane suturo woɓe jaahi nabi sallllahu alayhi wa sallam ɗum noon tan mi woppuma lawol gongol min ɓatto han kadi heblanade ceerno Ahmadou Seydou Dia golle ma jooɗi peewi min beltanimama no feewi e konngol ma mbaynigu kadi ndi wonaɗa rendo fulɓe ngo kala nde gueno ɓamtataɓe e ɗeɗo hen golle paydinɗe ɓe gone wadde oɗo saaha mo gonɗen konngol ma mbaynigu Seydou Dia
seydi sar wasiyam fewde e fulɓe yo Allah wallu meɗen waɗana men yaajede walla uddita haqqillaji yimɓe kala ɗo pullo wawi wonde to banggue ngaalu to banggue rendo o yo Allah yaajan hono fulɓe yo Allah waɗane moƴƴere bi jaahi nabi sallllahu alayhi wa sallam en mbawata yañade no feewi duwara ɗen tan ko yo Allah suuren yo Allah waɗane moƴƴere wobi jaahi nabi sallllahu alayhi wa sallam yo Allah wallu fulɓe yiide ko goni ko ganda ɗum ndena ɗum yo Allah waɗane moƴƴere yo Allah suuren kala ɗo pullo wawi wonde mbeɗa wasiyo kadi duɗe ɗe yo ƴeew waylo wayloji jaaduɗe jamanu ɗi naata hen mbasa wiide tan jooɗo mbaylotako aduna koko wayloya gasi sa ƴeewi ko woodi hande ko ɗum ɗo fof wodano jooɗoɗa aɗa haalde aduna fof ne heeɗo yo Allah suuren yo Allah waɗane suro Seydi Sarr a jarama Ablaye Sarr mi salmini kala ɗo pullo wawi wonde e dental fulɓe ɓamtare fulɓe yo Allah waɗane ɗum wama zalika alallahi bi aziz allahumma amina ya rabbal alamina. ceerno Ahmadou Seydou Dia e gorko mo jama alwali professeur jangguinowo ɗemgal arab kame qouranil karim ɗo e Libreville Gabo. min beltanimama no feewi dow wuuji ma e gandal ma e lamderagu maɗa yo gueno yoɓe moƴƴere o junna balɗe ɗe o moƴƴine batane ɗe bi jaahi annabi min mo jami kisi goni. a wasiyima wonande duɗe ɗe yoɗe jaade jamanu nde tawno hande jamanu ko bayliɗo a hokki hen yeruji labɗi labtuɗi en gaare aduna gandal e aduna heblo. hande kala mo ala gandal ala heblo ko caggal woni sa wawi gandal bindegal e defte aɗa jangga aɗa welidande a heblaka gonata ko cakkuɗo junggo aɗa yelo aɗa yima aɗa ñaago barmi ma fawo e dow ñagunde donka haalde gonga gandal ma soofa an kala cofta aɗa wiya ka sunniyanke tawa suusa wadde ko sunna waɗanno ko. ɗum noon ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke ganden ko heblo woni kala. enenne joguiɓe ngaaluji seeɗa ɗanniɓe woto mbiyen tan sernaɓe ɓe poti waylade ko enen poti addude jawɗele men mbaɗen ɗum e ɓiɓɓe men mbaylen duɗe ɗe jaada e jamanu moni kala yiito hoore mum. so buuɗal yurmede feeri feeñe windere moni kala naftoro koɗo men hande wonno ko gorko mo jamal waali ceerno Amadou Seydou Dia taweteɗo leydi Gabo. hoddu ñuñuru ene ñaña ndu keɗorɗon ko Sada Ba gorko mo Kanel ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoulaye Sarr kettuki malaki jaam yo jaam Allah ñallanen ɓiɓɓe fulɓe.